Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii no Annabi Iisaa fempiraa ka leggal artindiraangal. Fii no Annabi Iisaa maayiri ka leggal artindiraangal. Miɗo miijii wondema hino hulɓinii fota haa ka Yuudaasi ara e janfagol Annabi Iisaa. Ko fii honɗun Annabi Iisaa salorii tippirde e maɓɓe? Himo waawunoo hettinde hoore makko. Ko goonga, himo waawunoo, kono o jaɓi yo wonir non. Mi faamaali. Ko Ɓiɗɗo Alla on arani ka aduna, ko fii maayugol sabu junuubaaji men ɗin. Ko yeddugol men ngol e bonnere men nden woni ko sendi en e Alla. Awa kadi njoddi junuubu ko mayde. Annabi Iisaa jaɓii ronditanaade en ɗen lette, fii no o moƴƴintinira kadi naɓidal men ngal e Alla. Eyoo, mi faamii non jooni. Ñaawoowo on waɗii angisaare sakkitorde nden. Nde jamaa on woni e anndutude fii ko ɓe jattinaa kon leydi Misira, ñaawoowo on accitay naadaaɗo kaso gooto. Ko hombo mi yaltinta ka kaso e ndee hitaande ɗoo? Ko Annabi Iisaa kaa ko Barabaasi? Ka haqiiqa, Pilaatu no faalanoo accitude Annabi Iisaa e dii oo aaden ittoowo hoore wi'eteeɗo Barabaasi. Ko ɗun si o landitii ɓe kadi ɗimmun, o wi'i: Haray ɗon faalaa yo men accitan on Barabaasi, kaa yo men accitu Annabi Iisaa? Ko Barabaasi. Ko Barabaasi. Ko Barabaasi men faalaa yo accite. E ko honɗun mi waɗata non Annabi Iisaa? Fempee mo! Fempee mo! E ko ɗun o waɗi. Ɓiɗɗo Alla on rondii leggal artindiraangal ngal. Ƴiiƴan no sinta ka ɓaawo makko, e ka hoore laawol hewtinayngol ngol ka hoore fello ka wi'etee ɗon Golgota, fii no o maayirana en. O anniyanii hoore makko kanko tigi maayugol lonto men, e maanaa mayde nde handuɗen e mun nden. E nder wattuuji jeego, Annabi Iisaa no ka hoore leggal artindiraangal. Ado o timmude, o yewti ɗii konguɗi ɓurɗi konguɗi ɗin fow hittude ka aduna. Timmii. Onsay o ombi gite makko ɗen. O maayi fii junuubaaji aduna on fow. Kala on gomɗinɗo Annabi Iisaa, o jogondiray e Alla, o heɓa ngurndan poomayankejan ɗan. Hara hiɗa gomɗini ɗun? Fewndo ko Ɓiɗɗo Alla on maayata, kammu ngun niɓɓiti, tumbere ñalorma. Leydi ndin dimbi. Hooreejo suufaaɓe ɓen ŋalɗi, o wi'i: Pellet, oo ko Ɓiɗɗo Alla on. Kiikiiɗe, Annabi Iisaa wallinaa e nder yenaande, kono o luttaali nder ton. Ko ɓuri labeede kon no yeeso. Mi yewtete fii ɗun fow ka taariika hikkotooɗo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.